Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe jaygol Plaku TV, mi silminake dow mon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake be tindinoje meɗen. Tindinore nde mi waɗi mi waddani en hande ɗum tindinore de application feere, application mai ɗum seyni mi sosai hala mai ka fottani mi ɗum application nga hani moye fu heɓa nga mara nga musamman ma de fulɓe. Ɗum application nga heɓa ɗum application ko larani RFI fulfulde. Ɗon en andi radio RFI nga lesdi France de ɓe ɗon ngala émission ji feere feere be bolleji feere feere diga français hausare anglais ko nandi be majum, amma fulfulde ɗo en giya de kujeji mai ɗum ɗo ɗayi ha nokkure mai. To miɗo martina en ɓe maɓɓiti RFI man bo je fulfulde, ɓe ɗo mari application man bo ɗo ha Play Store. Marɗo haje majum fu télécharge en application man ɗo e naftira be majum. No hunde on tilimde ha meɗen yiwugo enen to en mari haje heɗitago kubaruji ko de radioji feere se en jaa en keɗitoɓe bolleji feere feere ngam mai nde ɓe gaddani en ɗum be fulfulde ɓe ɗo ngada ɗum be wolde meɗen fulfulde, hani enen bo en supporta ɗum en tokka heɗitago ɗum kanjum mai ɗo heɓa ɗum ɓedda yahugo yeso, ɗum yara kugal maɓɓe yeso. To ɗum yari kugal maɓɓe yeso ɗum yari wolde meɗen yeso, na en tokka ko nde en no keɗito je bollejiji goɗɗi. Ɗuɗɓe nder moɗon yake feere to mi waɗi video mi holli woldeji ko heɗi ha application man ɗo ko français hausare noy se ɓe ƴamami noy fulfulde ka walana, noy fulfulde ka walana. E nden bo ɓurna fu enen mai ɗo to ɗum waɗi hunde nde fulfulde se a tawa en non geɓi hunde nde fulfulde mai ɗo, ko goɗɗo créé hunde nde fulfulde se a tawa himɓe en geɓi nde giɗa naftirgo be mare, giɗa larugo nde, se a tawa ɗum jaa lara ɗuya mai ɗo giya bana kanjum ɓuri woɗugo. Sey to enen mai en bo'ini je meɗen mai nder ɗum woɗata, to en bo'inari ɗum woɗata, to en mbi enen kam je ɓe ɓuri woɗugo kanjum naftirten, to je meɗen tammata ko woɗugo. Ngam mai ɗo application ɗo ɗum application waɗete tilimga nga hani moy fu télécharge nga wawan heɗitago ba andi an kiɗitoroɗo ko RFI man be français ko be hausare ko be arabe ko be hunde feere ni, to nda je fulfulde bo wari a wawan a maɓɓita a télécharge application mai ɗo dinga nga naftirgo. Ngam mai ɗo mi tammi hollugo on tindinore lawol ngol a tokkata télécharge application mai enen no a naftirta be maga e ko nandi be majum. To a yiɗi heɗitago journal ji maɓɓe en direct, e to a yiɗi heɗitago kuje ɗo journal ji maɓɓe caliɗe ko nandi be majum ni, ɗum pat majum a wawan larugo ɗum ha application ngel man ɗo. Mi tammi on pamaniyam ngam mai ɗo ta mi wonnana en wakkati mbatani en hakkilo heɓa jehen daren tindinore mai ɗo nde tammi salorago. Amma hedde ko man ko larani hala ƴami meɗen ɗi ƴameten ɗi sagafa, ƴamol ngol mi ƴamno en asawere salide ma bo mi balɗe salide kadi na asawere se on jaafo. Ƴamol ngol mi ƴamno ngol goɗɗo ƴamiyam o wi hani mi feƴƴina ƴamol mai ha nder chaine meɗen jaygol Plaku TV. O ƴami min Adamu Haruna kam mi goɗɗo région to ha lesdi Cameroun, kanjum mi ƴamno ƴamol mai ɗo mi waɗanno on région ji mai banta ndaru non. Ngam mai miɗo maltina on min Adamu Haruna mo jaygol Plaku TV, mi goɗɗo région de l'ouest Bafoussam kenan ha Cameroun banta ndaru ɗon. Ɓen wi ɓe mi goɗɗo est ko Adamawa Ngaundere ko Bamenda, miɗo maltina on min mi goɗɗo l'ouest Bafoussam. Ngam mai ɗo on gettama ɗon jawabu latti ɗum sahihi. Non ko larani ƴamol meɗen ngol hande ngol en tammi ƴamugo hande bo haynen pe'ina ƴamol ngol mi ƴamaten hande ɗum ƴamol tilimgol ngol hani moye fu habda hokka jawabu, ko a hokkatano jawabu ko nde habdu ƴamol ngol mi ƴamata hande kam a jaabo jawabu man ɗo, ko a wala no waɗa commentary habdu waɗu commentary je hande ɗo kam ngam ƴamol tilimgol. Mi yiɗi mi ƴama en moye jo woni dada sare annabijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nder rewɓe annabijo moye woni dada sare, moye woni debbo mo annabijo artiteyi hakkunde rewɓe tato ɗo. Numéro 1 Aisha, numéro 2 Hafsat, numéro 3 Khadija. Hakkunde rewɓe tato ɗo debbo to woni dada sare annabijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ƴamol tilimgol ngol hani moye fu habda jaabo to a andima habdu jaaba, to a andama foɗu gi'a a heftana ko a heftata. Ngam mai ɗo mi tammi hokkugo en jawabu latti ɗum sahihi ma bo mi jawabu latti ɗum labɗum ha video meɗen tammi ngol warugo to jango to faɓɓi jango nde ngol wari fu. Ngam ɓe nder moɗon ɗon bolwana min noy mi yawi video on gaɗayi video ha jotta on kokkai jawabu ƴamol ngol ƴamnoɗon. To on gimmi kokkai jawabu ƴamol ngol min ƴami ande min gaɗayi video. Miɗo matina on sungurlaji ɗo ɗuɗi yake feere min keɓata min gaɗa video nde weti fu, yake feere nda jangirde min no jaa école ko nandi be majum ni kanjum waɗi. Ngam mai ɗo min ɗo kokka on muñal jawabu man ɗo tammi warugo ha video mai to Allah moyi. Ngam mai ɗo en dilla nder tindinore meɗen genno goɗɗo téléchargirta application RFI fulfulde no tokkirta ni ha installa nga ha lara kubaruji mai no ɗum salorto fu. Ngam mai ɗo en dilla nder video man ɗo.
amma hedde ko mayɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu tanguiji te warugo less ragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sai gar on mema mungel dow to ɗon hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol be koyɗum nonnon tanguiji te warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo meɗon gol fottani on tanguiji te warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gata wadduno gon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on tanguiji te warugo dede ha babal alama sharing ma bo partager ɗo on partage lien vidéo mayɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. yawa arande ma ɗoni sakiraɓe to en gari en nasta ha nder play store meɗen ha en télécharge application mai nda play store am ɗo mi tammi on dari nda play store mi tammi mo fu e mari play store e andi play store nda play store to on gari on nasta nder play store ɓawa to on nasti nder play store ngoɗon maɓɓitanake on gara babal windugo ɗo on gara on binda ba on dari mi windani on sera ɗon ha dow écran on dari ba mi windi RFI fulfulde radio RFI fulfulde radio to a windi exactement banta lari mi windi ɗon ni a waɗa recherche ɓawa to a waɗi recherche ɗum waddonete application man application mai dangel hangel woni ɗo mi tammi on dari application mai rangel ɗo mi tammi on gino ngel woni on gi inde mai hangel warata ha dow to a windi exactement ba mi windan ma ɗo a yiyan da application ji RFI ka feere ɗo kewi amma a tabbitina a télécharge application ngel mi tindinma laaru dede no ngel wayi logo magel mai ɗo logo man e nandi be logo dede luttuɗiji fu amma a tabbitina a télécharge ngel mi tindinma mi tammi on dari nangel no ngel wayi ha en mema dow magel heɓa ngel wanga boɗɗum on dari nda inde man dede no woni mi tammi on dari a tabbitin hangel a wari a installé ngel ha dede babal ɗo ni on ngel ɓe gaddani on installé ha mana tawn alama ɗo min de mi artimi télécharge ngel on giɓe kolle mi maɓɓita ngel tan mi wawan mi maɓɓita ngel gal ɗo mi wawan mi wurto yasi mi maɓɓitita ngel gal ton to yiɗi sai a wara mema dow ouvrir banni ɓawta memi dow ouvrir ɗum waddonote condition ji a janga to yiɗi a yaha paramètre to a yiɗi bo ɓe gaddante a accepta condition ji man a wawan a waɗa a accepta tan to a yiɗi bo a wawan a janga a lara a yiyan ɓe gaddanima banni a laari nda français nda anglais nda wolde chinois nda espagnol nda faris nda hausa nda bolleji ka feere feere mi tammi a laari bolleji man feere feere ɗum dede to a yiɗi heɗitago émission en anglais a laran heɗitoji anglais to espagnol to farisa to hausa to kala wolde kiswahili bolleji ka feere feere ngam mai sai a dirto less seɗɗa a dirto less sei to a wari nda ɗo nda ɗum ɗo mi tammi on dari fulfulde mi tammi on dari ɗum da ɗum ɗo mi waɗani alama aji ha mi wannayi alama mi sanja kuje ɗo mai ɗo heɓa ndaron ɗum boɗɗum misalu mai banni mi tammi on dari ha nder kate ɗo ɓeɗo windi fulfulde sei to a tabbitina a waɗi dow fulfulde ɗo sei ngara mema dow majum banni ɓawta memi dow majum banni ɗum waddunote to ɗum waddanima banni a laari nda ha arande ɗo a laari ha arande ɗo dede RFI fulfulde live RFI fulfulde mana en direct to a yiɗi heɗitago en direct émission je ɓe ɗon kala jotta en direct sei a wara mema dow majum tan ɓawta memi dow majum a laari ɗum waɗa recherche joni ɗum fuɗɗan wollugo amma min ha mi itta volume walla lamdal ka rewro Facebook mi tammi on dari e ɗum wolwa joni mi tammi on dari ɗo ɗum compte 3 secondes ɗo mi tammi on dari ɗo to ɗo a wawan heɗito dedei émission je ɓe gatta en direct ma bo mi wiya dedei journal je ɓe kokkata en direct wakkati mai ɗo live a heɗitoto ɗum ɓe fulfulde ɓe volwirta to a yiɗi bo a lottoto ɓawo ɗo nda ɗo ha ɓe windi dedei kubaruji mi tammi a laari kubaruji ɗo bo a warana mema dow majum ɓawta memi dow majum ɗum maɓɓitante banni a laari nda ha arande ɗo ha mi lorto misalu man nda ɗo ni mi tammi a laari ɓe windi kubaruji le 18 12e mois hitande nde kenan a laari a 13h kubaruji ɗi ɓe kokki a 13h nda ɗo ni bo dede kubaruji ɓe kokki a 8h30 fajira kenan nda ɗo bo kubaruji ɗi ɓe kokki a 7h e ko nandi be majum to a dirtoto less ɗo ni ɗum pat a yi'an kubaruji dede ɗi ɓe kokki ko sali e ko nandi be majum a wawan keɗitoɗa dede kubaruji ɗi marɗa haaje fu e wakkatire nde marɗa haaje fu koda kubaruji mai ɗi salake no ma heɓa keɗitiɗaɗi to a lortoke nda dede ragare ɗo bo nda ɗo mi tammi on dari nda ɗo bo to a wari a memi dow majum dede ko larani a wawan to a yiɗi janga on no a wawan a wara nasta ɗo to a nasti nda ɗo ninni nda ɗo misalu banni nda ɗo ɗum ko larani kubaruji maɓɓe ɗum tindinore hala ɓe no bolwa hala coronavirus waɗi noye a wawan a janga ɗum ɓe fulfulde dede ɓe bindiri ɗum to en lortoke ɓawo nda dede nda ɗo ma ni a wawan a wara nata dow majum kanjum ma ɗum dede kubaruji feere feere mi tammi on dari kujeji men je fulɓe ni kala kujeji kubaruji dokkata ha duniyaru fu ɓe ɗo kokka e ɓe ɗo suklani kujeji ko larani hala fulɓe fulfulde bo
ɗum hunde on tilimde ha meɗen de hani moy fu wara télécharger application man e dinga nastugo ɗo heɗito kala ko ɓe gatta huwe fulfulde heɓan jaren fulfulde meɗen ma yeso yugo ɗuɗɓe nder moɗon to min gaɗi vidéo min tindini min bi fulfulde wala nder ɗuɗɓe nder moɗon ɗo mettina ngam mayɗo en kabde enen ma kala ko hani waɗe fu enen ma en nasta to goɗɗo meɗen créyi hunde nafoore en kabde en supporta mo dede heɓa kugal mayɗo no yahiri yeso heɓa wolde meɗen yaha yeso nde nasta ha hani naste fu min tan min pamanen sakiraɓe non mayɗo ɗum fottana en to mi laari goɗɗo créyi hunde ɗo waɗande be fulfulde ngam ko waɗi min ma mi pullo miɗo hajana e pulaku bo mi yiɗi fulfulde mayɗo yaha yeso ni tan mi onon fonnon kajana de fulfulde e pulaku ngam mayɗo on jarama ɗum derrawo moɗon Adamou Haruna seden potti ha dede vidéo tammingol warugo yeso. Wassalamu alaikum.